Lah, kau harga. Jangan begini. Harga ini nih. Artem nama, macam yang harga kita apa lagi? Ayo, Allah, bring ma, ya ada leten. Berbanyak, berbanyak dia lagi. Ya ada dulu. Sir berbanyak no, berbanyak masuk. Médecin traditionnel maalo komi fiɗɗo baaji saha mbo yeeya mi annda ko kalɗa ɗo min jogiima ko fiɗi jider jeeyano ko ala heɗo mi haram an tiga wela hala ala haali wi cikkanɗo cohɗa ko kaani cohɗa ko warde sukar cohɗa ko cigarette cohɗa ko goɗɗum e goɗɗum ɗum hannde sohlanɗum ɗum ɓañi henne ɗum ɗo ɓiɓɓe an gila walla anɗum min kadi ceernan fuutani wona wino ko mbawɗa ceernaji ɓe yimɓe kew ko ñaayoyde a ƴettat seeɗa ma mbaɗa ƴetta jambere ma naata e ani komin ngeloɓe walla komin dañi mbaɗami ñaayoyde a yeeyam mi soodan wadana a leɗɗe ɗe a soodat luumu hen ɗiɗo leɗɗe ɗe a soodat liggotoɗaɗe mbaɗa sooda mbaɗa ayi mbaɗa ñokoɓe gaddata ɗum allah en la neɗɗo yo won neɗɗo wallahi allah mi yiɗaɗa ɗo hay goto yurnaki ɗo wirata yurnayi kono ndoni en kam fa ɓe jurno sadi ko moƴƴi wonat nagi jambere ma naata ɗo muttoɗen ɗo jaaɗene ɗo leɗɗe wiɗaɗe kam min andaɗe kono leɗɗen ɗo kono bitig leɗɗe yaaɗe ɗo e luumu tan a ajingel ɗo ɗum ɗo e laɗ ƴeew kilene wodiri allah a ummoto ɗo pullam mimi wona ngeloba wona mbewso mona ñaañi a gayni ya gayni an ka so ndenam wiyam gayni a tarni kam a wini mbiyamoɗo mitta a tarnani ya eyi ficcam ko an foti ficcede woni ɗum yeewene kam yeewene a sertana yeewene ala ho joguiɗa neɗɗo kam wawa yeɗo ɓuuri ɓaña kay ala ho jogui haydara ala aɗa softanama mettanama e leyse temetere ni Bandir. Ya untuk. Ya masyaallah. Ang kumada perlu. Perlu di tay ham tore gen pon inde ma ala ko haala wiyaari nder suudam kadi ala ka wala ndal ala debbo ma addani do sinno wona bandiyagal ma ngal tanno ka mahi en nam de ko taje no dinnan ko ono ngoni kadi perlu ni ala ko wadi ko ano ko bamman aha kay bandiya nyende en taali aysan ay yo ben nder gila ko sooni kam bon ben nder gila den en biti do darde ko soori mo wuri fof ko wi ko be bandi ko ciaga baadam ko summa enen baadar haali ko kama ay goto humpa ko te ala andi nyene jami honde adani kala min nyene hen ala no wadani pour mi fulla sek on su tawna ko sellay sum sellay non ala mbaw me yo yimba ada sellal ke andi sellal biye marmi ari o sooni hon monna joni ina buri bangi fu jona juna la problème hare won jaam de bal sem arti après ngol ko suudam balta on ngata mi wara ron bor wawa ton baltirtam min sa wi kam ko nde uddat bit kam tan mi ara jinmi tan ko ken won fo yo selle ma min suudaki de kom lewdo suudu mi hokkaka te kanko bada rewma nyamani ara faami ko haala to ko wullar ko haajam ne woni hen kanko yi tan yomi ñamɗum yomi libbirkilam ngel tan mi rewe makko ɗum noon mi waɗantamo ɗum min noon an kadi eɗen nandi oɗa heeɗo ko haalata eyyi ko ɗum tan gonnomi haalade e binni mum ala to paala joni mi yaltat
bonne ɗo bonnudema leɗɗe tan ne welma bonnudema leɗɗe tan ne welma eyyi ɗe leɗɗe nde dosere nde a tawa somi welama joni garami mi itta ɗum ha laaɓa mi tadi kañum fof mi soppaɗe guinde fut wonta memɗo leggal gandal wona ni ceerno gandal yiiloyde kono wiide ñoyno kon ɗo lekkon bilen wima ɓe pudraɓe wallahi ɓe hoɓe konguji soɓe gonano konguji wona huccidde ma limon o woto mem ɗum jafra limon o woto mem ɗum woto mem limon o wona aɗa tiiɗi hoore wona d' accord wima hara mem milo moƴƴi ɗe leɗɗe ko fuloruji ɗum ko memata ɗo ɗum ko fuloruji ɗum min kam min oɗo kabbari yimɓe ko hangaɓe aroɓe ɗo ƴewdemi ɓe ko hangaɓe de minne min so fini mi wonat ceerno taade tan ko fifinade lekkon en kuɗon en wi kañum woni ceerno kañum nani hen kañum woni dans la vie ceernagal e wondiri Allah mi yoɓa ɗum ɗo kam hay goto hawrata hen wuuro nde jooɗi tan moni fof no wellira ko noon min ɗiɗo facture ɗiɓe yoɓata o tan ko hoore ndiyam to yimɓe fof jeeya won jeeya machallah alhamdulillah so rewi lawol ƴay ko père foti yoɓde ndiyam wona en ndiyam ɗeɗe bagal maɗo mi nane nde wonno ko ɓe cengni men Allah mon sin i an so mbiyam mi yo facture mom jogal ɗum ko lawol mi kon ɗo le contant dosani eyyi ko mbaɗanmi cahillel mboɗo sallidi noon somi addanama moɗo facture mboɗo yoɓani ɓeydi noon leydi yaaro ɗo kono mi yoɓa taw yoɓani kadi o fuɗɗe yoɓatade ala so yoɓe garɓe koɗo ɓiñen noon yoɓe garɓe koɗo kam mi yoɓata grayi tati kay ene fawodire yomi yoɓ so rewi lawol an oɗo o ko père foti yoɓde facture gallo ko tagi ɓe ceerno ɗum guello birguel so taƴanama compteur mum banggue mi yoɓani eyyi moƴƴi bolle puyɗe kam mbiɗani artude wasde artude fof foti e yam yaay gandal li janguete gandal janguete hay darde yo e wasde darde min ko je ma fils yaay min weeli neɗɗo metti neɗɗo mi haalat goonga galle kam ko gallam c'est moi ici c'est moi min waɗi ɗo peinture oɗo yayi soodi sahuji ciment ɗi mo welanimi fof ko kalami ho en wi mbi wat drasement mi waɗa drasement welanimi fof ƴewno waɗi min kam ko min jeeyi somi welama mi leloɗo mi welama mi ŋaaɓa koyɗe mi sala koyɗam mi waɗa ni somi welama mi weddo juuɗam kalɗo fof mi yaltin ɗum gallo so woodi baɗɗo ne mi yaltin ɗum gallo ko jomum wawi hen gandal janguere ay min mi deƴƴu tan kono gandal mbiɗa jogui so welama an e wonta ɗum ni warde yimɓe cuurki tan aɗa wara yimɓe luuɓe e ñande foof min kaala hen kecce min en soofi way kam comme no kuudi ndungu ni sa yi ɗum ne nefni ne wayi bone eyyi fiye jidde arga e jafɗade komi jejjidde ma jafɗa woɗɗi komi jahowo somo eyyi janggo e ɓaawo janggo fof mi ala ɗo janggo e ɓaawo aɗa wawno arɗo tan tawa birguel no uddi mbiya laayi joni noon da an kam sa yeehi somo ballidin mo heddantuma ɗo e bitique mi uddat biti kam ya kay mi ala keddiɗo kay mi uddat ɓeyɗa ƴewta sehil ma heddanoma ɗo halen seeɗam bamɗo sibbo Allah oto lawam baba dodi min mbalɗal ɗum birguel ene bonna on way wonde kefeermi mi wona kon sehila kala sub ittoni o hakkude amin woni hen tan ko luu oɗo sa andu ɗum wona aɗan ha waɗa tan makko pereja wallahi sa andu ɗum sa andu o bonande mum a rewata hay galle makko haalaka luude yo won haaju ma wonde e suudu ma e yaltude ñande keɗiɗa haala makko gona kefere yimɓe fof gaccuma ata leegal ngal fof ala makko hay e min cikkano ni kon hay dara ala hakkunde o somi dañi posane mbima mi posnanmo ma wuro ngo fof kanko ɓuurmi añde
kanko ɓuri anje kanko ɓuri mo hurade min o kadi matam ɗo ene marsi mi wawa yaade bangi kono o hande Allah mon seedi so heewi labɓe mbima mi kanko de ñen fof kanko yewran ma ɗo yewrani de o arata ko ñamade hay ɗum so wimi ñamlani tan wonta probléme wonta tan ko caɗele ɓole kono ala caɗele biri ko ma udo balɗe ɗiɗi e joni ɗum ɗo kada hutoro janggo e ɓawo janggo inchallah ala probléme ɓaydi yo Allah newnu ba faala amin amin ɗum ɗo ma hutoro ɗum balɗe ɗiɗo e ɓawo janggo ɗon yallu tan ɗo sala fulla biri ko ma udu ɗum no e balɗe ɗaɗa action ɗum ɗo ko dépasse ma hutoro ɗum balɗe ɗi janggo e ɓawo janggo kono ɓawo janggo tomo cellal sen woodi mi artat eyi ala probléme ɓayde ko noon mbiɗa moƴƴi yo Allah wajjani kalima Allah gallo inchallah maalo ko woni feere miɗon ɓoɗoɗo baba oɗo wonde kefere ni mi tawruɗo leydi ɓondi o kay mi ɗalta ɗum mbir kam la mi ari ɗo nane mi tawanimo ɗo eyyi ko guddunoɗo ɗiɗi artude seeɗa won noon hannde o leegal ɗo nde kumal nen ɗo won waji ɓe ɗiɗi ɓe mbaɗa kawta hen ngal ɗon ko yoɓde ko ƴettinomi ɗo ko ñamande anaɗo jagguno mo jagguno ɗo so jeeɗiɗi ɓuuri hawra 700 e paquet série eyyi asal goɗɗo ma ƴettan ɗum mbo sikki mbo jogui ko capannayyi nder galle ɗo hami yahan mi addonma ɗum capannayyi jakkono eyyi on oɗo ñanden on yiɗi haalandema eyyi ɗum kam ɗumen fof kaali ɗum eyyi emin tampi so Allah jamma yiɗi tampi saabu jamma hay goto wawa nande gulali ma ɗiɗi keewe suudu he wajo yimɓe anda mbatta ko répétition mi famani kono anduɗo wona isti jomum fof jogui ko suudu mum somin gummi mi biti ay ar komi tampi mi jiiɗi ko foftade addirno kam haalde dow kono noon ha jiwten komin ñaaguiɓem saɗe suuɗi wadde répétition ay ladde nan on yaaji ay taari e ƴettingol ɗo lawol oɗe ɗumɗoji mawɗi leɗɗe mawɗi nan toon sa jooɗima toon hay goto a dara sa koɗo huɓere ni hene waɗi ɓuulel tene jamma taw emin jiiɗi foftade e neɗɗo kadi yo haalan banndum wonko gonga la jarama mi sikki haalande neɗɗo kadi ɓuuri jooɗade caggal muɗum haala kono kadi woto yejjid min ko ɗo luumi ko ɗo tan mbawmi wadde ko ponni wadde ko ala heddi ala mi jaɓi ustude dade eyyi saabu ɗum ɗo kadi ko jamma ɓuurata welde wadde taw hankkandi yimɓe ndecci hakkillaji ndeeƴi nden waɗa saabu sa waɗi ñalawma guila e berwi guila e yahoɓe ha gulali suka kadi ko sabra sam mbattata hen so Allah way kono sabra ni aɗa no waɗi aɗa wawi yirno ala a wullat sa wulli neeƴa seeɗa kadi way tan kono dal ko min teyi min wela waɗi min ni wawawi ma hayɗa sowno namdi ɗum ko kalma ma aɗa wawi yaade no mbimami ni ay waalo mo aɗa wawi yirlade hen ha tam hay goto wiyatama coccodi kono huɓere nde suudu ma jeyɗa noon min mbi ko min kalan ma enen fof hande ken enɗam gotam enen ndendi kono noon a dillere nde yo ustu la mi salahi ɗum kono ladde nde mbirande ɓuura ala toon ɗum ɗo ko machine ngaji ko ma chargé ma ceŋene mbawa wadde ko mbaɗata ko anduɗo wona place ma taade kay mbiɗa koko seŋete en ko micro ko baflo an poɗɗa yaade ko dijeji gonɗi dowɗi Dakar en heede toon eyyi la nini kono noon ɗo kam nde garmi nde min mi haalni joom galle o baba Ndoni min ko ministre kadi o yi matériel an a ɓuurani bamal en an a ɓuurani wonɓe ɗo ɓe fof ɗanoto ko ha weeta oto wi kay kam ministére tan haɗa hulla yamen eyyi oto nawdu min e bamal en ɗum ɗo en minen to min jogui ɗo ko ɗo min mbawata wadde heddi mi nani ko mbiɗa ko mami ustu no mbaɗirannomi ni sude eyyi sat tan minen komi yimɓe ɗanade komi liggoroɓe an a dawani a hirnani gonta tan koye wullude joni accu min ɗano mala mara yiyan dow huɓere nde ngabbu dow huɓere to mbala toon tawde ko noon toon wawa wonde joni mi nani joni mi nani wawɓe ɓe mbimani kaɓe nan nen en kaɓani ay mbaɗa wawno suddema
wawno suudem ɓeɗo fof nana ngunu ɓeɗo en bandieli en e ceernegi ɓe fof nana ñoh caggal makko min noon mi wawama ñoode anen kaɓata yo min no mbaɗɗa ni ene welimi walla jaɓima mami ɓustu sababude ma kadi eyi somi heeɓi ɗum de no moƴƴi seɗele ngala anen kaɓata anen kaɓata ɗum noon mboɗon fartidar eyi bisimilla mi addunoyma capannayyi ma bisimilla inchallah hay sa dañani ni aɗa wawi kidda daña fof non a yoɓi ko ɓuuri hewde a yoɓi oɗon kon coɓi ono noon gawi way dara a coɓ ɗum tan an mbawa wawi ko Samba Diop leele en ko jahata ko ladde